wono on mbiyamu yonde Allahu ko Allah ahadun ko bor ene ka halo yon do tan so do toro ko wona Allah fami do fu o pat lui wono on mo namna dum woni Allah mo dewami mo ahadun ko bor uli ya muhammad wi an muhammad li mushriki li haula al mushrikin e be do ma sitkobe al musta'zi'in jalkito inna rabbi ayna jawam alladhi ko alladhina on a'budu min dawrum walladhina on kadi ada'u walladhina on ada'ukum munajjami on li ibadati fa de rewdudum won on wahidun wahidun ahad ko goto teldudo la sharika lahu dindanna bande men duorto do goddum so arina fatirdo ala te kadi so rewe ngal oro so ngi jol gel so rewa no so wa tafsir mu mbi mi yon noddu o ko goto tan goddo duortaake goddo wondirtaake wala shabiha lahu nandi dido alnam wala nadir kadi ko moro nandi dido alnam la fi zati to bange wana to bange zati ma baadona allah wayni ala woni zati wala fi sifati wana e sifaji ma hay goto nandani allah subhanahu wa taala sifa wala fi afalihi wana e golleji ma hay goto nandani allah kon wono kanko jalla o mauni wa ala o towi ahadun ko goto kanko tan mbimi yon new kanko tan mbimi yon duwor kanko tan mbimi yon ngondir laysa lataki kama huno ya'tajiduna fibirti an-nasara nasara bitathlisi at-tabidde mbi allah ko allah yumum isa ko allah isa ko allah yani allah ne duwore yumum isa ne duwore isa ne duwore Allah wi wana non dum ko kefaragal jonon bandamen so ne do duri mo tata wonti kefer sa duri mo temedere non sere men ndu wordo sirti ndu wora cerno dokkuno ma lawo ndu wora dokkuno cerno ma lawo de dokkuno cerno cerno ma lawo ha jetto da gaddu da lawo kefaragal ya akhi kefaragal umadin ton so ne do duri ma maryama meeda wofte allah dani bingel meeda memudirde ko wonti kefer ne do duri ma isa alayhi salam jibidina koy annabaga wonti kefer sa duri ma cerno sambano ta duri ma cerno sambano ne mbiyeni ko den kiri sambaji den ful ma la cerno dem a wonti kefer do non ko do tafsirobe podi labde hedato hedato hedanto be biya be laba kadi ridu be do mo gandu be gandu e be jangina al abu wal ibnu wa ruhul qudus ni be forato wala wana kadi kama ya tadiduna fikrata al mushrikuna shirkobe shirkobe bita addu li alihati kunti kunti de allah sirko maknam no bano be jogi ma allah gi dibe ndewa kene wona temetade allah gi tate do wutudu kap e be ndewo dum do ko fena rewata e joni yimbe men duortobe sa wi joni duoro tokkudo ma lawle tokkudo lawle tokkudo lawle ha yetto e gaddudo lawle kala ni dim bande men o gannu put ko l'islam ala ko yentu l'islam ala ko yentu l'islam daro fi tasila deftere yeni wa alam an annana wid man wasafa allah on kifuri annana wid wasfullah sifa allah taala wa tuwi bil wahid e goto lahu wonandema sali salasatun tato ma lahu ne wodani kanara wonde allah ko dewetedo goto lahu ne wodani kanon ala salasatu maanin manaji tato kulluha kanji fo sayyatun li chel fi haqqihi e haqqi makkam qala taala wa tuuri al awwal maana gadano annahu no kanko wahidun ko goto la saani ma'ahu ala dimma makko la saani ma'ahu ala dimma makko bande men mo ala dimma mum duortaake goddo duore dido
kala ko tagno o buri yidde ko Muhammad, kala ko tagno ko Muhammad buri mojjude, kala ko tagno ko Muhammad buri ba buri yidde. Ono jabata duwa o duwore Muhammad duwore jabata pour Muhammad ko seyima ko duwarda mo duwore sey duwarda seyima a wonti kefa bande men mo jabari Muhammad duwore ene jaba cheedo duwore onon biiden andube men be jiimobe bindi be ko andube hay so dandi din ngakki fo huwana dum nafiyun ko diwgol lil adadi wonande limore so yama goto dewete dara so wonal dum riwi limore ko gotam wasani manadimmo bedara ci wasani no defterma bonnali e lita addudi lil adad wonande limore o salimo wodo yima wasani dimmelgel ayi don de wasani dimmelgel annahu no kanko Allah wahidun ko goto la nazira nandi dido ala wala sariko dendi dido ala lahu wonande Allah ala mo nandi Allah ala nawlira sariko ni nawlira ko Allah saliko ko dum yimbe tay won jabo hande nawlirede debbo e famdude sembe ko moftatedo yida nawlirede jabata gorko mo non kanyum moftata be sigi ton endata de mara mi ne ma ari o do potem ande ko an jambo ko yari jam hay ska cho so nyange ko mon kelar won ko neddo sali ko dum Allah sali ko dum kadi timmal sali sayi debbo nawiram ko timmani ko fekkere kama taqulu hono birta fala fulan wahidun ko goto fi asrihi e zamanu mako kari hande zamanu ko goto buddo yonte ila nazir lahu nadid annama wa halana no mako al wahid al ahad en jogi manaji tati o hali mana gadano o hali mana dimmo wa salisu mana tatabo annahu no kanko wahidun ko goto la yan asimu o fekta wala yata baud o warata yok o yokota al baud woni yok al baud woni yok ene wani joni sa idi si wora sifra de silsil ci forda ngoy tan be dar tan be alan heddi wadde dum no al baud woni yok a sifri mo yogan heddi yok Allah subhanahu wa ta'ala dum sen wala wal muradu ko muya bi surate ndedo simore nafyu sharik ko riwde kala ndendi digu dum wadi ndedo simore wiyete no qul wallahu ahad ndiyete ko suratul ikhlas su simore labbin gol njuru hala ka ton askala hala ka ton annabi hala ka ton korka hala ka ton haybatte hala ka ton hala tan ko Allah goto hade ke ndiy woni dum wadi ndi wiya qalbul qur'an ko ne berni qur'an ene wadi fayita mu wat non kay ko tawhidullah ko wotu din dalla tan nde ko non dewal Allah ngalal de tawhid ko mere med andi non dum wayande saktade to menni hay enen yobe ken sunni an ko be jogade o don ajita ko ma Allah bur walu dum goldum ganda tan bayde o do toro ko wona Allah hay ko mo jangindi be fo arab jangindi be fo sare ganda ko kefer enon fo ni getto den ko ma kebendo e ken getti dimo do est-ce que ngiettu limo do dum woni problème ben sen yettaaki do non ganden fulbe na kala kongol ko jongol no fi o wi yoybe be ndeno to jorngol sumorde keccho sunni yanke mo yeddani dorede goddum kanko dorto goddum ko biguto jorngol sumorde keccho sunni yanke mo wa sunni yankagal mo yettaaki heforidde on dortedo ene yamira ene nanen dore hadani en biyani de dortedo mo tinani isa dora matinani mo dira matinani kankoy yumak hal iza qala allah ya isa ibn maryam anta qulta lin nati ittakhadhuni wa ummi ilahi min duni allah qala subhanak sana do woni manal yani be non itinani ha bo isa ye ha jogina halka o yin kuntu qultu faqad alimta utalam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub taw ko min wi non allah dandi somi wiyano dandi adandi woni fitan ma ndako ni fitan ma alla yum hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidqa
odo nyalawma hande nefata kala gognudo gonga gonganta wum ko kanda ko ko goba kala duorto nodo Isa Faré jeygol Isa fay aljanna bande men neddo durima Isa fay jeygol to durima cierno dembono bande men neddo durima Isa fay jeygol to durima cierno yerono jeygol fay akhi jono so gandi won tafsirta adum labo don kula odo tafsire qur'an allo ke bon pakat kala mo suusa ande sirku ta tafsiri qur'an ko bakkar keba wonno qur'an buri dug jongo sirku raddan gondo kongole rut alal mushrikeena sirkobe wakat ko gonga aqama allah alla darni fil qur'an qur'an barahinun dalillahi qari'atun tajjiha labbi ala wahdaniyati ngotan tawma alla darni holli be dalillaaji labbi cerko goto duortedo ko goto gondirtedo ko goto juurantedo ko kanko tan ala wahdaniyati wadhalika nadum kaseerun jiddan dum ne heewi qur'an kam do mari bayde alla haali min der qur'an a heewi ana suusa haaldi dum pour hulde sa haali dum ma tawbe duortobe ko wona alla ko alla ji ma bare ma hulde sa haali dum ini hi wande patrumoji ko mushriken ko shirku bulan dumen mbede bu sunna foje ma anu sunni en kagal mawu to ta ka sunni en kagal la ko ma wot bira do gongo wallir ma sab gongo bayta ka gam kon nonala mi halta gonga den haba yimbi wuramen mi halta shirku den haba shera ma en dorum mi halta shirku ha patrumoji amen ni jidi shirku be bande men sa men mi qur'ana hebi bakka gaba ta la fudu ka tatul qur'an tan ibi bakkar ben nala sallallahu alaihi man khatama ilman alzamahu allah yawm alqiyamati bil lizamin min nar kala tuddo gandal jango lakara allah wadna ma labangal jeyngol bande men labangal jamdi musi hamni ma sakano labangal jeyngol ndi de ficca fore dum wol wiabe ni gandu dum hundi dum non timno le senen jango tafsir jangena wala ba teren tafsir ma kalen hawe cer ko indi ko mo fere juudal subhanahu wa ta'ala man shafa al yumnu man safa al wa auda wa labbini dum kanko alla arba'ata barahin e dalillaji naykati al awwal gadnilgil qawluhu ta'ala ko do yinoto qur'an afaman yakhlu mbela on takdo kaman la yakhlu gen nanda mata bay la bay yani est ce ko podda wadande takdo est ce ko fodi wadande dum mo mata gaj afaman yakhlu kaman la takhlu ay qur'an fatiri qur'an jonon an cerna galma e gandalma yimbe ndemaani ndifma ciodan ma auto jada ngab dum do faru ko andu odo tawhid yimbe ndema mbi amuri fofof wodbe jangi a paami mbi ko fenani dum adi hareji dum woni be hey mon bidi kadi be sunni en kawre bidi en ke musrid ko sunni en ko wonnafi ma kaw ngul ka gulum faama ta faama nana faama ta faama de la faama mata tafsir wa hadha nundo dalil woni dalil al khalq tagore wal ijad wonudi fa idha sabata tabiti tan halabi cer anna allah anallahu ta'ala tur khaliqu kan kun tagdo li jami'il mawjudat e dendangal gede godat lam yasihu sallata an yakuna lahu wahidun goto minha e tagore sharikan lahu din tidona ko di kayo o tan taw tabiti dendangal gede godat de ko allah goto wadi o wattani hay goto nde kalam ya sihu sallata nde goddo wadde tema ko no duore e mo duore ene wondire o mo wondire ene barkunere o mo barkunere o ilam ya sihu sallata gede nay do haadi goto wasani din mengel mo ka dalil to qur'an gawru taala ko allah wino to qur'an law kana sinna latinum fihi ma ilaydi ndi asmana aliyatun dewtori illa allah subhanahu wa ta'ala la fasadata ma di bonanno so leydi ndi asmano tawtan rewateno be timmidiro leydi ndi asmano susiya bonat Allah ya do na gogo ala ko susiya te wili ko moddi ko fof hayt ko ben gollita hayt ko bi yuma gollita un jour mun fo ma habiradum ko gogo mak fenan gila Allah woni do hol mo fetiran mo feti gol kanko tan wurnata warata kanko tan wodirte dum le dalil sa dum wadowi
law kana sinnu latiluma feehima e der leydi asman alihatan dewete illa allah so wana allah la fasadata ma leydi asman bonam natta wonde bi nizamihima en jubuni bay wa huwa dum dalilul ihkam dum woni dalil nyejudu nyawadu wal ibadaa e jonur o ya salisa dalilu tatabu e der nayhi foko qur'an bawlu taala ko tal yunus qur'an law kana sinu latin ma hun bi allah alihatun dewatelo kama yaquluna no be birira kambe sirkobe idan den non so dum ne wonno labtaqama dabban o riwataade labtaqama dabban ila zil artifade zil artisabi lallahu hada ko go o yi sinu tan dewatelo goddo ne sawdino allah ma wer lawol goddo an allah no batani fewani yow tan sarande min ni tawtan awraare mi yiraa mo gine yiru so do wadde jowde ko wel maado soodo to jara ngabe we garati na ko batta ko la par timne en di ko tan soodo jara bonno ko nanu yenna bingel maali bingel mangel gibinda a wadi ka da do ju yumum ku ma non yodo so wonti tan onon liggoto on dajji ka ja boy sa fu tan ya tugno de on kuma na ngadda bayde ka cioso ma walla ma baba tini dum gam ko batta ko marsan e dem gollo tan an no badi sa fewani ha jon jon ko yiddi hay be wedni alla non gelle dum hol baddo reclamer holon man dum woni dalilu tatabi subhanahu wa ta'ala wa hal wa huwa non dum dalil woni dalilu al qahru portugal wal ghalabati portugal kanko fol hay gorto wadde reclamer hay daw tan ka mawlu kilifan salliku do bibbe ma ma walla bibbe mawni ma bibbe minni saadi de route tan de kersa boy rakka dum ala ta allah subhanahu wa ta'ala arabi dalil na bijo qawlu ta la ko ta lin qur'an mattakhadha allah min walad allah nangani bindi allah ala bindi wa ma kana la ta kima hun de makko min ilahin e dewetedo idan de sinno mo jogino dewetedo goddo non wonde makko la zahaba wallahi ma yadan كل إله كان ديوته بما خلق قوتك ما ينابي نغندي دو سين غايدي دين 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 جاو كان من بي من ما بالي من سين كابينو باتن يون يون بارت ندين بارو ما كيد بانغي بارام كيد بانغي ما نيما كيد بانغام نيما كيد بانغي من من مي داي مو فو من جيري كيتو غيتان الله جيل سوجي دو هول مو ميري فتشو خلون ولا علامات كينو ko ne beedi mo yoddi baadu yo gam bala baadu yo kidi no yimbe be mbay handi sinno tagno be ko dido ala en gode minin de allah min buru wa tagde yodde o yala minin allah min buru wa tagde juto bal o yo minen he allah min buru wa tagde wono parto padru moji yewande wondaay be mbi e jewdi do laabi kala cali do jewni be mbay ni wonbe laabi be buri hewde patro moji buri hewde kaliz bande be be jatto kaliz garu dana wana leede le biete de 10 de fofu jomen labe ni jaade leede ko jogi de lawr amerique exemple do cheikh ko jogi lawr france wi tabi bur 10 de fay lawr goto la to ko nyen fami basto do nyande mi deedi goto ma ba ndu timnu bo wa saydat yewe tan jaggube boggol serembe be e jaggube boggol Allah be jaggube boggol serembe bur foftudi yow tan neddo yeni ke yimbe ne kibi kambo de dadu no fo min bir tibay wo waaba de fibi ay wo waaba min de di wo won dum dalil woni dalilu at-tanazi fo do dirdi wodi ti ila e tokinat sinno tan Allah wanno yimbe be jogino ko tago bidilu mon fo wasto tago mum kono jewe ngala tago bidilu ko goto joginen woni nan tan pie bet minen buri wanno pourquoi mais meni idade dandi pouvoir non de gatal mbaw e gatal ala arto hande tiago jamo kera tiago ful be mi so yimbe mbi am ndogen de ndogi ha bo wi am ndutel de ndutim en no be tiago be ketu ya mbaw na ndogen en ndogi artino be dogi ben karfu lomba ñol be wabe no ma salini nan ga tiago tu ya balam ndutel po de wadi wala wonno be tiago be ko tukit ben kebbi do ko tal kebbi do kebbi dum non non ne do o ne do farnoro pouvoir de nonor mun hande ko ngondi ni ni kaay ayna
inna akramakum inda Allah ko rewna